Pili TV koi dani unen BM Pili TV. Pili TV dani unen BM BM Pili TV. Pili TV dani unen BM BM Pili TV. Assalamu alaikum mon bandirabe fulbe wonbe funnange hirnange rewoy worgo misal mini kala kala demgal fulfulde ne an andi to gonda eto kidirda fuf wantoro do tawima don salmini ma calminaade teddu gondude needi tagal yettude Allah non e julde gido mum sallallahu alaihi wasallam en garti do kadi e yewtere men mawnende yewtere men wonde fayda de comedy show taw ko do tan e der Piindi TV wonani kam hande kadi mbellama e weltare ngam noddude do sukabe dido wadbe golle badde fayda e der cinema pulagu sanani haalobe pulaar ne mbiya bi sonu ngonyato be kam ngonyima ha beltima mudo nodda mamma ba ina wande Jainaba gaajo ebe barno film goto baddo fayda vers les années 2000 film biyetedo galle ardo ko film cinema wonno nde wonno be madi hen golle badde fayda ko dum saadi hande be ngari do be jodi e ndedo yewtere nde wonno yewtere de ko yewtere tan mago ko yewtere théâtre ko yewtere pulaago ko dum addi be do e jungam nyaama mo do wadon présenter mamma bi soxna ba jungam nano Jainaba gaajo bi haadi gaajo mamma san min bandiraabe ewa assalamu alaikum salmi gor kala inde mo yettode mum kala to bi pullo way wonde dudu baba adam kala bi o mbi me wi me mbi mami to gonda e no bawda wonirde fof mi wiima salam e ma jam e kisale ma kadi mi salminima mi yettima mi juurima kadi e invitation voilà kadi gacca mamma o baba amadou minen ko mamma min go machallah bingelam bangel fayda baddo respecte yumum en andi yumum en totti dum en teddungal ha timmi donc bismillah ma ada hejado ar odo plateau ko plateau ma sabu ko mi yumma haqiqa e mi rutto e miñam sehilam hono Jainaba gaajo miñam sehilam no hanetani Jainaba gaajo kanko wiyeteno e film mayel mamma wiye hen dullaya mayel donc salmin bandirabe eya assalamu alaikum bandiraabe fulbe mi salmini won mi salmini aissa mawnam mi salmini kadi mon jimo amadou ba wala mbiya gindaay donc no mbirdani ko Jainaba gaajo artiste comédienne mi salmini bandiraabe fof kala ko mawdon wonde hande noon mboɗen ɗo en tant que Jainaba gaajo kono kadi en tant que mayel kadi en tant kadi animatrice no machallah mi weltima en plus kadi ko animatrice mawɗo baɗɗo fayida mi weltima mi adoro e dullay mamma mbiɗi yiiɗi kaalen e film galle arɗo parce que film mo ganduɗa futankagal yalti toon pulaagu yalti toon kadi on ɗon film mboɗo wawi yiide ko film mo ganduɗa ko premier film pulaagu tan cosan tan jaltinaɗo min mboɗo wawi wiide ko premier film kadi nden kon sukaɓe kadi mbaɗɗon toon gueɗe baɗɗe fayida holno guurirɗon ɗum eyi mi salmini mama lawol gongol kadi salmini jumel am eyi ko mbiɗa ko mi tawtata hen parce que film mayel walla mbiya galle arɗo un film avant tout d' abord hotam woɗɗoyde ni mi jaare tan parce que a waɗi ko ganduɗa ko mi yantaw baɗɗo ɗum parce que un film film mayel miɗa wawi wiide ko premier film cinéma pulaar ɗo e sénégal kadi ko film baɗɗo compétition ngaji kewɗi pawaɗi e toutes les chaînes grande chaîne télévisé e aduna he canal cfi tv5 nden cfi no dogonno mais Jainaba nan accitakam fene c'est la première fois min joddi plateau pour yewtude yo on film meeɗa wat ko an wat ɗum hande tu vois on film noon ko film mo ganduɗa o noddi ko fuutankagal tigui rigui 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 e aussi gam hollirde aussi jikku pullo voilà pullo soko galo soko basɗo foof ndimago mum e pulaago mum koko heddano ɗon quoi ko ɗum tan film o wonno e wadde reflete Jainaba anne ko holko yiyamde ma e ko namdimi mamma ko par ce que an ko ma an ettuno hen rôle mayel somi juumani ko onon ɗiɗon jiduno yummay baba e film o bammon woni arɗo moɗo andima extrait o ya e nder émission o ɓe meeɗa yebde film o jeeɓo ɗum yemnoɓe ɗum kadi mami ndeysan oɗo film joni anne holko yi hol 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 woni hen yiyandema
Machallah be ju hen ko no hanirta ni dal be mimi khalis law me mama mudo anduma no feewi kono mataw yebobbe gandama bida naati e arji la ka cukolen
te min mudo andi yidde ma to tolne ar mudo andi kadi pilital ma to tolne ar mudo andi kadi mbaw ko ma to tolne ar parce que ka biyam eden gonda tout temps wallahi no joni an hol projet ji jogida e théâtre hol projet ji ma e kuccam ma e an hol ko jidda wadde e ar parce que mudo andi minen yumma en ambition mo jogida o min jogaka do hol projet ji ma ay mi jaarima kadi mi juurima aussi widema tan kadi kala ambition mo mbawmi dañde e ar yidde nde koy mon tan ummi ko parce que tiagalale nulaade mum ko onan holle amen lawol tan abin hen ko abin dem voilà min non projet me ar vision min ko diwti théâtre wonte welane halde non wona ko mi yaw théâtre wallo mais sinno ko sagam min hande ko Hollywood gonandi ko te kadi ko dum woni vision am ko hen jahan voilà hande sa jeewi hande taw ada wada représenter Pulaar Pulaar aussi parce que kala film mo mbawmi joude heewi film mo cinéma de jour mi arat taw wona Pulaar halte hen mais comme so miari tan min mami nan hen Pulaar e jam ko don kadi il faut mbada don préciser parce que ada joueur et djolfoube mais tout temps min yiat ada no ma hay so ko minitel gotel kam ma hal hen demgal ma hay ne ganna ka hal Pulaar voilà ada ndi min sino ko sagam mi jota ko na Pulaar mais mele heewi wiide hande so mi juuto djolfoube wala français ji wala goddum ton jagadum comme club andi club woni joueur umodo ya joueur ya tiagal le club mais na jogi équipe nationale so équipe voilà équipe nationale min ko Pulaar so sohli tan arat ko jari hen mi wada tu vois to non ko ngam ya tan yilo ya de yo parce que andi mille ameno kam andi nan don na hawni ko non way mais le joueur djolfoube no wodi mais de heewi wiide kala to peñmi hay sinno ko seconde goto ma andu ko pullo ma andu ko parno wi dum wala parce que no wari hokuma yeru film goto no wiye mbakku na ngarmi de film ko wolof be toti kam scenario am tu wadi scenario mais ne wajo ari hande wi action mais de tourne ngarmi sene de na kalam Pulaar e ni mi tayan dum ko ataya ko jijama tu vois way mbadmi ko mbadano mi a parmi réalisateur fou wi kam sa c'est ko originalité dum tiohlo non Masha Allah ya Allah yow kadi hollirde firne mum ne min jehi film warano projecte ko sorano de projection arinde salo ne hewi tagim be de on séquence ari yimbe fof mbelte yimbe be fof ndeke salo fof fulbe tan gon ton ko ba parce que ko go ngay ma jaara mi ruto e miñam jeyna ba gaajo min jima e série ji baddi fayda série ji jondi mi yima e nawligu ala wana nawligu bu adi bil adi mi yima hen ara wada hen golle badde fayda joni atank cukelel ara andi tan serie ji di joni tiadele gonde hen de ay Pulaar ngu e dum do joni atank cukelel kadi atank debbo hol ko mi jida hen tiadele gonde hen de ay ko non Aïssa tan den bi no dirdani affaire ko arde tawde hen ginna ma me kadi amuro kadi men hen parce que so tawi neddo gulen nanga 4 ans adi yahe ar adi yahe ar yante film al tawa wa ka hadu no fi a alla wadi handa wawi darade adi wi min komi artist ko ne jamal ko mi animateur te en mi hande mi yee Pulaar singi ji ko dogata hen ko e tout donc min no jiru min tan ko yimbe be yimbe mat comprendre de ganda dum do ko role mo tata hedare adi shidu donc ko wuti mo bonne hedare ar wada representer goddo mo ganda wawa darade hande ni ko min wadi mo ko min woni dum do hen en tant que to madame representer donc ko wiide bandirade tan yimbe mat don hakkilaji ma dan ganda ko dum woni woni don wana artiste o ji o wana ko non way ni ko rôle mo ganda o mo wada dum pour tindindi ni be ko dum da ko kaste tan mo bornoto da après sa pari aborta mais est ce que kadi mbele wonde comédien wonde mogiyanke c'est force kadi mara animation radio wala télé tawi ko force parce que yewtini ma joni en général mogiyam ko be fof e mi e be saha e be bada soit ka be gonay radio ji wala be gonay comme animation supposons an joni ka mogiyanke kono mudi yima Africa Pulaar ara wotor gode gelle golle bade fayda mais est ce dum ko ko force wonde mogiyanke wadde dum e dum do tawne webi non non wana force kadi hay dum non kadi nay hen yimbe tan ko yiddele ko yiddele nay hen yimbe mais kadi hande edum kewide animatrice ji hewbe ko actrice donc dum do non hewi e midi o hande mais min ni ngande wonde neddo woni artiste rek ne foti wonde animatrice wala animateur non non ko hunde
andane dum jibidum donc yo ya o wada hen research ji mako o anda carna ko wadata ko mo wawi dum o wawa ko wade lawol gol comme ni dani Africa Pula donc de passage ni salmina don ma sister Uma Aw parce que hande ko madami don e animation ko kanko fay tane lawol gol donc mo rek am hen prononcé ko dum non tan wala wiide mbadi chier théâtre ci ni film wala woni actrice non il faut mbada wittoji ma ha ba wajanga ba sa jal ci fete hen ba sa ta di yiede ka fota ni yiede da nga haali go nga jenam ni ñam mama ko boyani ko awadi do film goot cinéma o yaltan taw mais film est ce que ni sikko tan en gala droit haal de be de yaltan taw parce que min to jeena kam do mudo renti dal mi da toñde kadi mais film o bad de sens kadi wala ene mbawi halde hen mi sikko en danta hen hay problème goto de mi sikko wala anje émission min ko mi invite tan de a wadi a joui do film goto cinéma bad do fayda mo jemmi kadi tottirda no wiete no tottirda ha laabi jouda hen gede badde fayda woni pacte de sens film o wiete Amadi Balejo e Hamadi Bodejo awri hen gede batte fayda joni non mi yiɗa ni goɗɗo ya hen kono ɗum bonam hen seeɗa tan ɗanni kam produit janana kam mi anda ni so tawi eɗen jogui droit haalde hen ɓayde yaltan taw mais kam ko mbawmi wiide tan ko film mo ganduɗa o vraiment yo yimɓe patɗum yo patɗum par ce que ma film o dillina jamanu inchallah machallah on film ɓayde mi mayani hen joni eden kala kadi e théâtre comme eden haɗani a majjani hono jafoɗa hoorema yaade wonto question pose a jeenam joni mbiɗa ani an wiyete moogi yanke c'est forcé wonta animateur mais c'est forcé par ce que aɗani wonko ganduɗa ko welani haalde woni ko mbiyamgo toujours min haalam welani hande animateur uji foof kepti no wiyete kepti kepti kaake men kaake men mais bien sûr c'est bien animateur uji foof gonti acteur aji joni wadde acteur aji ne so natti yiide koye men ɗo jahato walla a yabbi kame koye ga welani halde noon welani halde par ce que min wona men e guiñaɓe won animateur uji ganduɗa hande machallah ɓe gaari milier pour théâtre quand il joue aɗa andi ɓeeɗo ɓe jogui expression facial corporel rythme foof nan toon tandi hande théâtre waji ɓe cikki tan ko wawde haala ara tan aɗa weli ɗemgal tan joɗaɗa haala non wona ɗum woni jeu koko jangate koko jangate te hewɓe hande min sa ƴeewi série kewɗe mi yewata ɗum par ce que quand soɓe joue tu sens qu'il joue jeu ɓe cikkata hande sa sekki tan koma gulla yimɓe gande ka walla joni ɓe tawa jeenaɓa gaaji no yoori tan ne yonta tan ɓe gaare mum minen de emin jogui ɗo série emin jiiɗi garamaɗa wona ɗum wona noon théâtre koko jangete ko meccal no journal jeyirta université janga naña no wiyeteno kadi licence wona journaliste ko noon théâtre jangirte par ce que machallah kala mo jiiɗa hande waɗi hen arrivé woodi ko dañi hen tan c'est par ce que honto rewi ne andi réglement théâtre ne andi réglement art finani tan ari waɗi théâtre ko honɗo rewi mais joni kadi mboɗo yiiɗi kalon e théâtre hanki e théâtre hande par ce que hanki oɗon jii théâtre minen nden min mbaɗata théâtre nde ni heewi ko ganduɗa min cuusa ɗum wadde walla emin denti mais hande théâtre hande o ala frontière joni ɗon kadi mboɗo yiiɗi naaton hen théâtre hanki e théâtre hande ayo accumi eɗo jaabade avant mbeɗa arto tan pour gongdinde ko mbiɗa ko théâtre koko jangate ay min koni ko mbimami ko mi ari mi jibinama mi tawi million ñande fo répétition na waɗa e foof foof mi janggi ɗum à part saw so wonma club amen goto cinéma ɓe ganduɗa mi jarat ɓe wiyete ko Sénégal picture mo Sérif Asfati voilà club oɗon vraiment ne mbami toon adhéré bon cikkonomi ni ko min mi meeɗa awawa ayyo meeɗa par ce que mi dañi toon technique aji jowji goɗɗi ganduɗa mi sikkuno ɗum ɗo ala e emin jeehi grand théâtre nde kono eyyi ala e millier théâtre hanke hande il faut rendo ngo paama gueɗol gotel jamanu yahat waɗat avancé yonta kala e jamanu mum sa wi théâtre aɗa nawta ɗum hande to wonno yaat 20 ans caggal wallahi hay goto yeɓatama woni ko jolfuɓe mbiyata ko théâtre papa yaye ɗom pasan e bool kippaɗo haydara ala hen yo tu vois e kadi enen fulɓe welani haalde me eɗen metti waɗande par ce que
ada heewi mbada hunde duube kitali ada weltina yimbe duube kitali ada findina yimbe duube kitali ada yewta rendo ngurdam ma fof tata dum rendo go ko dañda e ko basda fof tata dum rendo go pina jour goto pergutuda wala mbada hunde de ganda na yodane gitama be tan be jalkinma be yartoma be kutma be bi dum watta motiver net arandi enen poden ko rentu ala mo jumata role ar wa ko te role an cika ko role mo wala cika haydar ala hen mbara dum après yimbe jirdu façon kon mais ko jumane ma wana non bada parce que mok parce que kam mi hal parce que jare sal ko maunam ko fofam quoi voilà mi yokotan yero e mok mais jare bonani jari ko mojjo iwi ko to mojjo ko iwni mojjo iwi ready gandudo hore mum gandudo ko watto ko ar waddo jingere ji gamanaade non non mi wadan jingere mais ko gonkal arani ay affaire ko wadi ko solidarité affaire de gamaji aisha ay ko affaire wadi ko ko mi dugdado hen aha ba tan pou mi kaba ma hen kadi ready parce que min mi yida yimbe bonnitobe nan ko wana dum ko hay so wana jari min so tawi tan ko e mili he gonda ka mugi yanke wala ndo ko bawda won so hunde yanema min mi darato man ma défendre mbaden solidarité ay mbaden solidarité hay so ko les mi yete mi wima he ko badda ko a djumi nangam sangam mais mami modi appuyer mami wadde parce que ko hebma ko no hebde mi te mo so wa lumbal jara ta lol et surtout jari ko neddo mo ganda o no foti duube kitale na findina leñol no foti duube kitale hande na wala leñol ko jontado leñol ko jiddo leñol gol hein mais so wari hunde wala djui te ko je nandum ko liggey mum yimbe njiri dum façon goddo mais yobe yo watannobe kaldere wala no taw kambe mbadani menace djom tawbe jattaaki djom a jahra merci beaucoup mama awadi do jingere gamanaabe joni an kam bayde mama yihi on non domaine an koy domaine goddo mada préparé parce que ko comedy show mun wonanno hen concept goddo woni moni fo ma ngadda jalni ka ko ganduda wuri dum wala wadi dum ko ina jalna yimbe parce que émission ngaja didi do ben wi fo ngada dum hen joni waji be nana namdo kam men biya kam joni mi itti on rubrique tan welnobe jena ba gaaji holko ngurda tan ko ganduda a meedi wonte dum tan ko jalni ko ganda sa halmi bandiraabe mabbe jal bo ayda ma yaf da sedre mi akka de equation na no wol bismillah hanke hande bismillah sa jiri hande affaire wa wala jiridi parce que hunde ko ni nambi avancement ko dum ni nyaamoto sa jiri den onon odon garano fouta den ni ngol taaba non garano fouta odon jiyoto mais hande sa so ngi ni seyri ji ay hada ha fouta ko do e dakar ci ngi wonata créa fouta da créé fouta c'est vrai jiyato donc cela veut dire que avancement wadi positivement nan hen ko dum ni je côté négatif bo rek na do wadato mbare dum dum gona c'est vrai avancement nan hen kadi wa wala jiri te onon joni yontande hande jo nouvelle génération jiddon ko ittude ko wonno do ko ndem ha laaba ngaddon façon mon kefa mais yo wonde tan e needi façon yo wonde needi wonde pulaago parce que ko dum be tioxli parce que mi salaaki nyanto don robbuji mon wala nyanto don pantalonaji mon wala ni badon parce que dum tahata gije mo ganduda ko pulaar yanke jodi do France jiddon natude e demgal gal ko on il faut madadum attirer e ko nyantugal ma pour wawde yebde ma kono hoto wat exagéré donc ar way bonnat robuma boddo fayda taw wadani sexe taw banduma yaltani kadi mad dewa don madara message ma on jodi do yewato ko robuma o kadi heloroma donc kadi mura andi ko dum jiddon jir kon yidbe artir de facette mon goddo mais batte hakkile no feewi e kon ko e ma c'est affaire wona ittude do ko wonno don den ni parce que waata ittude dum ha laaba parce que afa ma wotu jibbuda hen gattira e ko batta joni ko waawa yimbe de baawa yiddude mais ko no biida ni ren ni salahi wonno da woni xeppen tan mais yo wat yo wat sel dal yo sel demgal gal ni de fa bar hetta sama de yeba woni seri wonno nanirani pulaaron haalire min ci rewdum do mi hetta vraiment demgal gal min sunu ko sagam kala ko neddo no wawi wadde aduna seni jiddo do haalat demgal gal haa leer hay ah taw pulaar taw pulaaro wona pulaar aisha won pulaar laabo
ciertawara an kam so kawma kawma dawda ja nani ma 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 tikane e joni joni non so tawi neddo nan juddu jeedi jodi na yidi yebde ma nanani pular ma an vocal tawo jon non wadde o arata o wonta mo yerke je veux dire wana pour pular o ala pade pular taw lera na teede den gida an jon ko pular jueta gida hen halde comme par exemple dem gal gal nganda hoore ma ɓurata heewde ah d'accord e don e mo yaade hen ɓurata heewde e pular ma fodda mi yaadi hen e ma e joni wat ɗum ɗo goto no wiyeteno jal e jalni e ko gurda ko après mi arta e mamma mayna den parce que heure joni yana koy galle ardo yimbe goni ɗum tahi evi damin hande modan on a yejjitaati ton mi yejjitaani ay haala ko gurda an e mamma ɗen den aɗa andi komin bewnonoɓe min gonno acteur principal min bewnono ndi ha won instant keyi kamɓe fof ɓe keyi e baba men ko yamen ɓe mbawa tumdade pour ɓe mbawa ñamde e parce que sukaɓe e mbi yomin goye min mamma yomin goye ɓen mbawa addude ñamde no wi noon mbeɗa ko kawaɗi oye mama suftori ɗo ko ɓoyi normal oye yemin goy mama ɗo wawi jokkitande yemin goy tan gay min lappelleri mi gone wayɗo komiɗe heydi waajɓe kuɓe barke allah woyi waajɓe kuɓe oto jogi ha nder da seeli mi yilani aɗa min komin ñami quoi min gari baba haade hankkadi ñaggoli ten mbaɗaɗi hen mayre heeg joni goyɗon tan on muccaka on mbiyaka tan goyɗon min mbawa suude kon heyɗuɓe komin heyɗu te to noon waaro par ce que kaccare min mbayde min jeehi c'était chaine ensuine koye dow montagne woni mestiki somi jumani woni to jiiloy tomami to de gabaten dow montagne botel oɗon jogui botel voilà aɗen cinéma hewɓe ganduɗa les normes de cinéma e théâtre jiiɗa aɗen théâtre séquence goto prise goto mbatta ɗum mais cinéma séquence goto ko 11 prise joni woni sen woni to dogat mene gabba e montagne o pour yiiloyade montagne 11 fois ñane hen sen la ilaha illallah eyyi joni haalnam ande kadi ko gurɗa joni kanko haali ɗum ɗo haal goɗɗum so tawi ko galle arɗo walla onon ɗiɗo par ce que machallah ko mbiɗon kon funere ko ko gonga non kanko ko jumelam kon ko gandumi hen ɓayde hay suudu a rokkimo machallah kon ko gandumi hen ko funere ma joni haal ko gurɗon tan ko jalni onon jiɗo on mbino oɗon jaaha ɗo burkinade non burkina ko baba haade funtemen yeeyi fudde on parce que nder mi ndeysan min mbawa ko fespa ko wonno film galle arɗo o fonno yaade min nanani français komin sukaɓe baba haade yeeyi arti addanaɓen no wiyete heure tubade kaƴen touba kon ɗum addani on burkina kam ala heure touba mi wiya min nanani français kamoyi addani on heure touba aussi pour wadde revenir seeɗa ko mbiɗa ko onon nouvelle génération non mi jaɓanno an ha joni koye génération he jeeyɗa parce que non non wonto jemmi émission ñanden tan aɓe cigi jiiɗi yaltindema e théâtre comme genre aɓe kaala ɗum ɗo quoi cifa an a fuɗɗi théâtre law mais ɓeeɗo ala ko nawonma non sérieux gonga aɗani wawi gona tan exemple mbir natɗo e puɗɗiɗo suprede law hande yimɓe cikkata ndeysan ko ancé gouloir taw ko naat hen law ndiyam asafa aissa woni woni idolam wallay c'est ça voilà yo allah walla tan min noon min ba mi haala mi hokkaɗo ɗon par ce que ɗum ɗo ko hunde nde tawami min kokat hunde tawami leegal amen ɗa ne woodi babiraɗo goto babiraɗo o mama yawno noon to acca kam wi ko ni kaldenmi de mi wawaɗo voilà babiraɗo ko babiraɗo kirowo omo hiira kirgol maaro deytaɗi allah waɗi o fini jour go tan ɓiwi ko woni reedu an a jogorat aɗa to moƴe barke allah tan o wi ko ma asamano e leydi ndi hawro yummiraɗo hankkano rewe ɓiɗɗo hol baɗɗom reedu hol baɗɗom reedu yummiraɗo sali haalde no ɓiɗɗo sali haalde onoɗɗi yummo so o haalani baɗɗom reedu ko jalɗo onon ɗiɗo fof on jaltat galle o yummiraɗo tefi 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 ha ɓiɗɗo haali joni noon woni probléme o holno yummiraɗo ardata e babiraɗo wiyamo ko kaari waɗi mo reedu par ce que ɓe kulata ko so haalni on o yaaha o boomoya oya yummiraɗo ari wiima kaari de haali o wi koolan o wi ko chinois gonɗa e leegol o waɗi mo reedu chinois e ardo fewnoɓe laaɓi ɗi moraɗi chinois e tan babiraɗo jali yimɓe cikko babiraɗo jali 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 ha tampile wiima e moƴƴi ɓe mbaɗi lebbi jeena yummiraɗo ari wimo kaari jibini babiraɗo jali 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 kadi ha tampi wima e moƴƴi waɗi balɗe ɗiɗi yummiraɗo ari wimo tiggo maayi babiraɗo jali kadi tan yummiraɗo laaɓi an ɗum ko jaam mi wima ñanden kaari ko kaari waɗi ɗum reedu jalɗa kaari jibini jalɗa hande mi ara wima hay mayɗe kaari maayi jala babiraɗo wima ala wona ɗum ko bagage chinois mi anndu no ɓoyata
ko duma jalam do ko do bagage sina matal sina tawa dum do min tawa legal ba legal no tagal dal jabe e way noro bandira me mira bagage sina wa boy e way noro be material ya wat ay telephone sina wa ay wan bo jitu ba e way no bandira be an sin waji njagge ba wala vraiment mi weltima no fewi ko big weltar tan ande joddade ma parce que an ka yumiraru ka mawniraru ka fof quoi ka de wonde de jumeram aussi plateau wodo na jay plateau belde parce que film mail parcours mo wadio parcours mo wadio je pèse bien mes mots ala fof film wala théâtre Poulaar badou godani te min meda jodade halde hande première fois tu vois parce que ko film ganda o yi fess pa ko wadi goddum donc mais ko non tan ha joni wuur tan kono rufani ba andena Allah jaarama e jaarama dum kadi bandirabe mi salminibe kadi mi juuribe mi be beg weltare mon e kadi jagge tan ma mojjo ba parce que avancement nan wat parce que den je hankanti seri ji nan kewa yimbe be nganane nana ngarta jaggen tan ha joni combat o ma mojjo so Allah ko pini de fo ko pini non e big weltare ha ay sa mo nan mi len tele ma mo fi mi len kadi la la mo fi jodade no jume donc ko weltare parce que no mi film galle arde ni jia est premier film de Poulaar badade mondo mais ko hande Allah wadi mi weltet e min kala hen donc ko plaisir mawr kadi ko jude bandirabe fof yobe e min nyaaji de duaw e min nyaaji kadi de conseil kadi min biya kadi e ngandu dum do henene ko ar kadi ar ko nandi ko ji sada wada dum tan ma des fois heure ni ka tay ne donc e de nyaaje a chaque fois kadi ne do wadi heure do dum pam dum dum beedo dum dole mais wana bisu dum wala wadi dum de menace be ngandu kadi min ko min sukaade kadi ko min sukaade mabbe donc ko dum ko bi e min oni rek yobe ngonti ne lawol ngol ko dum tan woni do wasi yede de kaari fotan wadi wala kaari fotan wadi non ni yimbe ni bandiraade fulbe be fof ni dum kadi wasi ni dum fof vraiment merci ma chérie kono kadi ko wadde remercier babam Haadi Gaaji e mama Sahna Banga dum do fof ko kambe a jaarama sehil mi ñam sehilam donc mi halata hen be mbi dañdu kuddu suma ha bayde sukaabe kali hen min mi ala hay dara ko kalmi hen wiide bandiraabe tan mi weltima no feewi mi weltima et invité do mama Bingelam Amadou Ba Bingelam sehilam kadi teddin do mi totto do mi resde kadi kediido mi kala ko ina wada sami yewtude mum ne totta mi gadal hano hanirta ni Jaynaba Gaaji o ko miñam ko sehilam wallahi bayde ko hay mawniragal makko ko min rokka wadde o ko miñam ko sehilam kadi rutti wi ko madan mi ko so wadi théâtre wala so wadi animation ko an woni référence am ko an ƴewan mi on kam so bi neɗɗo biiroma noon ala ko heddanima donc min ko an tahimi wadde ko moƴƴi ko an tahimi haalde ko moƴƴi hay somi yiiɗi wadde goɗɗum ni somi miijimama tan koko koye rayo tan pawatomi par ce que biiroma ko an ƴewanmi kan on awa yobde ɗum Mouriye bandiraɓe sehilaɓe Allah jarama on jarama so tawi honko min kaaliɗo ko henanaki on gandon koye ko jumre wonano e saago amen oɗon jarlo oɗon jaako oɗon jiiye kadi ha semaine goɗɗo e mogiyankoɓe wodɓe so jeyɗo o ñaawi on jarama Piindi TV koyi dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen